ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe ɓokki sabbundu dumga wuro alpha ko on waktu yoni ha to mbakna dow kame mbakna lesa ene jiya e gardidi kabruji men ha leydi Sénégal kikiɗe hande o gonnoɗo hoorejo leydi Tchad jaltuɗo aduna ñande nogas e nayyi ndu lewru wirama to guenale yofa to leydi Mauritanie jonde hakkude jagorɗo kalfinaɗo gaynaka kame ɓen tefankoɓe e yeyoɓe tew gam oɗo saaha yurnitade coggu tew no way serde beele oɗo saaha coggu mum dotte to leydi Mali moɓodiral ɓen haɓatoɓe gurdam ceerɗam e nder leydi ndi moɓodiri subaka hande o to Bamako gam wullitade maaro e nebam e ko yatata hen kala ene séri ha ɓurti to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodde nene Abouba to leydi Guinée uddugol kerol hakkude Guinée kame Côte d'Ivoire holliti yeeyoɓe taweteɓe to jeere Touba nde Côte d'Ivoire walla ni toon to Guinée kolliti caɗele ɗe guuri o saaha mo gonɗen to Côte d'Ivoire guinenaɓe hewɓe kaye taccuɓe kerol taw koye suuɗayru mbiyama teɓe aɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓe ma kabruji mena manaw en ha toon to Niger kame Tanzanie Cameroun ha ferma caɗele hakkude leydi Algérie kame Maroc ha to Afghanistan kame Israila musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule. Ceerno Djiby Sy ene safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darataki kala. Ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala. Ceerno Djiby Sy ene andi dendagal killineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni. Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa. fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa. Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base Ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni. Ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71. Ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84. Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi. Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko inde ma inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni. Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen. Ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogas e jeegom jokko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho yonti kabruji men e ɗemgal pular
ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba jagorɗo mo leydi Sénégal ko fate cellal ɓalli no woyi wadde kala subaka so andinde ɓiɓɓe leydi ndi kala oɗo hen boros ɗo yarata e nder leydi Sénégal wo holliti ujunnaje ɗiɗo e temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e goo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko temedere neɗɗo hen sappo e ɗiɗo ko memodirnoɓe e joguinoɓe oɗon ñaw capanɗe jeetato neɗɗo ko raɓaɓe andaka raɓe ɗumena kene wona temedde joyi e capanɗe tato neɗɗo keeɓi cellal mumena kene wona capanɗe nayo e jeenayo oɗo sahane tampina feewi koma ballite e fofandu sappo e goo neɗɗo wasi hen fittandu muɗuma woɗɓe wasɓe pittali mena ko ton to Ziguinchor teskama toon e nder nduɗo hen lewru uttana kene wona yimɓe tato mbartima toon hen goto wiyete ko Moustapha Djeri Sagna ko tailleur ganduɗo golle mum no feewi ko kam tigui tawa hanki ene haɓɓi ɓoggol ene welta e lekki taw kadi ganduɗa heddodaki e wonki mum kono ɗo saaha mo gonɗen loskoji ene jokki hen goɗɗo one ko ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru woni altine jawtuɗo hen no toon to Ziguinchor e nder hoore mum kañumne tawa ene warti e nder suudu muɗum yaranno ko hedde duuɓi capanɗe tati woni biteɗo Malang Mane goɗɗo one ko debbo ko goɗɗo ñande sappo nduɗo hen lewru ñande sappo e nayyi nduɗo hen lewru kañumne yarayno duuɓi nogas e nayya kam tigui tawa ene warti e suudu muɗum e yeeso ɓinguel mum dewel jaranno guel duuɓi ɗiɗi ko ñande hen tigui wonno mandittare ɓinguel makko e yeeso yidguite ɓinguel makko ɗon tigui o warti ɓeɗo hen kala ko yaltuɓe aduna e mbaadi wartade ha joni koye Sénégal keddorɗen horejo leydi Sénégal Macky Sall aljuma janggo ma ƴettu ndiwo mum yaɓande toon to Allemagne gam tawtorede jonde G20 ene bisma hen kene foto wonde leyɗele sappo e ɗiɗi leydi e nder leyɗele Afrique ko wayno Benin, Burkina Faso, Ghana kono ne kadi Côte d'Ivoire, Égypte, Éthiopie, Guinée, hafenma Maroc, Rwanda kono ne kadi Rwanda, Sénégal, Togo, Tunisie ɓeɗo hen goni bismaɓe toon gam yurnitade jokkodiral hakkude Berlin kam ene wondi e Afrique ha joni koye Sénégal keddoɗen jaltugol aduna e sen nabre gonnoɗo hoorejo leydi Tchad yalti aduna ñande nogas e nayyi nduɗo hen lewru woni talata jawtuɗo hen o toon to Dakar walla men hôpital principal mo Dakar toon yalti aduna taw kadi ganduɗa ko dumbanoɗo guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom wonno ko toon to Cap Manuel toon o dumbano ɗum noon toon o dumbano kaddi gurdam makko caggal nde o raɓa ñaw boros mo coronavirus ko ɗon tigui wonawa to hôpital toon o yalti aduna caggal disnodiral hewɓe makko ɗiɗo woni suddiɓe makko ɗiɗo ɓe o ɗacci sukaɓe makko kala ɓe nandiri yoɓe mio wire e nder leydi Sénégal ha tenti to Dakar toon to Guénale yofɗe julɓe sanga 14 heures hande ko nden tigui o juula toon to Juma Oumarien ko ɗon ɓandu makko ƴetta nawa toon to Guénale Yoff ko toon o wira kono kadi ko lamɗo leydi o wonno kono oɗo saaha mo gonɗen teskama o heɓani dowuji giwɗi e lamɓe leyɗele no wowi waɗede e kala saaha so tawi lamɗo leydi yalti aduna ene heewi waɗede hommage national e nder leydi mum kala kadi hewɓe kadi ene kewi windude mumen bindande kono kanko o heɓani ɗum jeeyi sababu laamu leydi Tchad jaɓani waddemo hommage jaɓani waɗandemo funérailles woni tan jaɓani waɗandemo jenayse gam majandemo e seppandemo e hollude kadi wonande won ko gollani Tchad ɗum noon ɓe jaɓani waɗandemo ɗum gam hormade ɓeena wullitiɓe wonande tuumimo gueɗe cofɗe ɗe o wanno toon to leydi Tchad ha joni koye Sénégal keddotoɗen jillu jagorɗo Aliou Sarr toon to Dias woni AIBD ngal Blaise Diagne to Bawol laaɗi diwoje to ɗo saaha gam yurnitade heɓanade wonande ndiwowa ka leydi Sénégal woni Air Sénégal gonka international o saaha mo gonɗen jogorka fuɗɗade golle mum ñande ɗiɗi lewru septembre fanudo hakkude Dakar e New York ɗum noon ma fuɗɗo kaɗon laana ndiwo wonande ɓeena
ɗanni yankoɓe gartaten koko fate banggue santage eɗen gandi wona hunde moƴƴude no feewi wonno anni makko yidde hulɓinde sehili makko gorko kono kadi oɗo saaha kulol ngol ya taw wonani e makko arti kankon biyeteɗo Dieyna Balde ɓurɗo andirede Dieynaba Balde sen peti galle yimi yanke taw kadi ganduɗa ko suka debbo mo ganduɗa ne yaltidanno e rapport goto yimi yanke kelmi biyeteɗo Djibril Mbaye Fall kanko noon e bani ko gorko biyeteɗo Ali Balde kala ɓe tawe e juuɗe dadiɓe caggal loskoji hanki wa arti e ko jeeyi sababu jagguedemo holliti wonande kanko e bani ko gorko ɓe pewjino yidde kay nadde e galle sehil makko gam yidde biftade téléphone on kame oto on kala ƴewde on so tawi koɓe tuumi mum ko ne woodi wonande ene yaltida e debbo goɗɗo nde ɓe tawi ɗum nde noon ɓe jiiɗi wadde ɗum ko wiyete chantage ndeke noon oɗo saaha on addini ɓe kayitol o saaha aɓe tawe e juuɗe daddiɓe ɗe mbiya tan kala ko fati e banggue chantage ha tenti ɓedde publié photoji janani vidéo ngaji janani audio ji janani kala mo rentaki ɗum so tawi jomum nayima e yeeso lawol sa renaki ka cokketeɗo kala ka yiɗa an hoore maɗa koma ko nelde salo neldude ko janano goɗɗo gartaten koye accident musɗo bannoɗo yontere yawtunde toon to Kaolack taw ganduɗa ko camion malinajo goto kam tigui moññuno taxi goto ha waɗi hen wasɓe pittali mumen ñawore makko hanki fonno wonde dirtinama ha go lewru septembre fandu to Touba woni koye sunare mawde no fewi caggal jaltugol aduna Serigne Alhaji Mbacké Sahida kam tigi wonno joguiɗo galle résidence Cheikh Khadim woni kam tigi joguino résidence Cheikhul Khadim woni Ahmadou Bamba kanko joguino résidence mum wonno koye jungo makko ɗum ko caggal nde o yano nafloyde jamma toon to juma mawɗo mo Touba ɗon ɗo nafla nokku ɗon jommi ko jeeyimo eɗen jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ene nelda duwaw dendagal wonande muritnaɓe kala nde jomiraɗo yurmottomo yaafomo jokkodiral hakkude leydi Gambie kame leydi Sénégal jillu général Cheikh Wade jillu balɗi ɗum ko hanki e hande kala toon to Banjul leydi Gambie gam jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe gam tumede ko fate banggue tumede wonande motoje wiyeteɓe cak ɗe tan motoje wiyeteɓe cak ittoɓe ɗo marchandise na waɗani livre ya tumede e kala saaha aɓe livre kamɓe koye mabɓe huuɗo bonko ko jeeyi sababu police mo Parcelles Assainies caggal nde udditi guite mum e nanɗe mum gam gollodade e won e yimɓe dañi fawde jungo mum goto e ɓen cak en taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Abe Diouf ko on tigui tawa makko kiloji 3 grammes taw ko huuɗo bonko ko e 125 grammes ɗum woni ko tawa e makko oɗo saaha noon police ne dari gam haɓade ɗeɗo hen gueɗe kala sengi wi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie ujunnaje ɗiɗo e temedde jeeɗiɗo e capanɗe tato e jeetato woni ƴewdaɓe hanki hen ujunnaje ɗiɗo e goho mbaɗa ko testé jawɗo temedde jeeɗiɗo e capanɗe tato e jeeɗiɗo mbaɗa ko testé luggo no fewi tawane jogui oɗo hen boros ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeegomo neɗɗo kene fota wonde temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayyi keeɓi cellal mumen yimɓe tato mbasi pittali mumen ami ɓe kolliti wonande batu hakkude jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jawdi dariyidi walla tan mbiyen gaynaka waɗi jonde mum hanki hakkude mum ɓen tefankoɓe kame buuseɓe yeeyoɓe tew kala taw ko tew boɗejo yeeyoɓe oɗon tewa kamɓe noon oɗo saaha jonde mabɓe e tawtorede waliji tati ɗi Nouakchott kononne kadi nden jonde noon wonande jagorɗo erima kamɓe ɓen yeeyoɓe tew ene wondi e tefankoɓe nde ɓe mbaddata jungo e fawde ɓe mbawa gollodade ɓe gollodira kadi e laamu ngu no fewi ɓe mbasa ɓe kaaɓo kala kene wiye fraude gam teskede hirsoɓe e nder Nouakchott taw koye suuɗayru jeeye tebbuli hay goto andaɗo giwine kewi gam kadi haɓade cogguji ceerɗi no fewi ɓoyata maɓe piksu coggu taw ko kilo tew walla libar mum ko jarata e nder leydi Mauritanie teskede caɗele faggudu guila tan oɗo hen boros mo coronavirus ari e nder windere nde kala jeeyi sababu hanki tirage
ko fate bange wallidde walla ñamlude yogay leyɗele Afrique koppreje ha mbawa kadi ƴellidde faggunde mumen tirage mo leydi Mauritanie hanki taw ko banque mondial mo FMI hanki holliti yaltini 1.75 million koppreje dollar faade e Mauritanie ngam wawde ƴellidde ko fati e bange a faggunde mum caggal leydi Mauritanie Sidi Ali Wuld Sidi Ali ko ambassadeur mo leydi Mauritanie toɗɗaɗo toon to royaume Bahrain hanki yettini ɓatake muɗum to roi mo Bahrain ngam hollidde oɗo saha leydi Mauritanie ene yiiɗi gollodirde no fewi jokkodiral moƴƴal ngarɗugal jaadugal e jamanu hakkude Mauritanie kame Bahrain o holliti kadi ma wat hen ƴiƴam makko kala ha Mauritanie ɓuura wawde jokkodirde e leydi Bahrain haɓe ɓuura wawde a naftodirde hoorejo leydi Mauritanie baɗɗo kene wona yontere toon to Makkatul Mukarrama baɗinoɗo umra mum toon to Madinatul Munawwara ngam juuroyade annabi men tedduɗo mo jaam e kise goni woni Mouhammad Wuld Cheikh Al Qazwani kikiɗe hanki o jofti toon to lamorgo leydi Mauritanie ɗum ko caggal yontere nde o waɗayno toona Al Akhbar ɓe kolliti remoɓe leydi Mauritanie oɗo sa kañumen ne gulli gulali dow ngam hollirde kala ken wiye engrais koko ɓeydi coggu mum e nder leydi Mauritanie ɗum noon ɓe erima laamu ngu ha tenti hoorejo leydi ɓoyani tan waɗi jillu mum toon to remoɓe ngam oɗo sa hirjindeɓe kono kadi ɓe teskima coggu engrais ɓalejo e danejo kala koko ɓeydi serde e nder leydi ndi kala so tawi noon ko engrais ɓalejo kene foti wonde 130.000 kalis kiɗɗo so tawi kadi ko danejo ene yaha ha 150 110.000 taw koye halis kesso jonde hakkunde jagorɗo ko fate bangue transformation numérique woni Aziza Wuld Dahi eɗen gandi ko ngol woni goo laamu leydi Mauritanie toɗɗade jagorɗo ko fate bangue masiŋaji kaɓirɗe kese jaaduɗe e jamanu ɗum no wanno ko fin lewru mai waylo jagorɗe ko nden o toɗɗa o dañi joɗodade hanki e ambassadeur mo leydi Sina woni biyeteɗo ambassadeur mo leydi Sina woni biyeteɗo li Bijing ɓe dañi joɗade yewtidde Mauritanie oɗo sahane hato jini e numérique no fewi ngam oɗo saha wallidde yoga e gollorde ha gueɗe ɗe kala mbawa nannede e masiŋaji no poti wawde yarude ni hen Al Akhbar ɓe kolliri wonande ɓeydugol jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Palestine jagorɗo ñeñal pinal ñeñal kame pinal woni Wuld Dahi joɗodima hanke ambassadeur mo leydi Palestine toon to Nouakchott ngal jokkodiral noon ɓe kaldi ɗo tan e jonte garoje maɓe juɓɓin pinal e ñeñal kame mogoji hakkude ɓiɓɓe Mauritanie naɓe kame ɓiɓɓe Palestine naɓe ngam rendude culture ha moni kala wawa yitade hen hoore mum concours nadde armée nationale leydi Mauritanie fuɗɗoto ko ñalawma hande o joƴƴingol ɗin ɗereji taw noon jarowo e duuɓi 17 ha fema duuɓi 25 ko ɓen ɓe cohli duuɓi 17 jarowo e duuɓi 25 taw ko yimɓe tan jolɗuɓe taw kadi ganduɗa ko sembolinɓe jomen doole waɓe no mbamini tan aɗa jogui darde aɗa jogui doole aɗa moƴƴi mbadi so tawi tan a ɓornima armé walla sa ɓornima tan ko fate banggue teni aɗa yodda hen no fewi taw kadi so tawi a jaggi neɗɗo buusata ni ko hono minen ɓen ɓe cohli oɗo saaha mo gonɗen kono kadi kayitaji ɗi ɓe namdi ɗi ko kayitaji ɗiɓɗi sattude seeɗa ɗum noon ngol binditagol walla ngol joƴƴingol ɗin ɗereji fuɗɗoto ko 26 août hande ene yaha 14 lewru septembre taw kadi ɓe namdotoma ko kayita jibinande ne wondi kadi e copie keptinowo koye leydi ndi jeyɗa ne wondi kadi e acte goɗɗo mo mbiyata tabyis on mi anda ko firata ne wondi kadi e kay taw gaɗa date mum ko date 3 mois taw ne fuɗɗi ñande sifande nde waɗi ne wondi kadi e acte mo ganduɗa taw ko baccalauréat maɗa ene wondi e photoje 4 taw kadi a wona desɗo ni hay debbo goto on ɓe cohli beele wona koninke ɓurɗo ngarɗude e nder leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali fedde taw ko haɓotode gurdam ceerɗam
e nder leydi ndi caggal moɓodiral mabɓe ñande nogasi ɗiɗi lewru juin nder ndeɗo hen hittande wullitade gurdam leydi ndi ne seeri no fewi nogasi jeegom hande yeeso ñiɓirde mabɓe e tawtorede biyeteɗo Mariatou Senou kame kadi ali kadi yali deka jabbatte tawtorede ɓeɗon kala kene foto wonde e citoyen yonɓe no fewi no kene foto wonde 17 million aɓe gullitano ɓiɓɓe malinaɓe kala oɗo saaha gurdam ɗam ne seeri no fewi dépasse mo worɓe o dokkata so dokki so tawi rewɓe jeehi gaddata haydara nde tawno jeereji ɗi ene ceeri no fewi te wona seeri liɗɗi ne ceeri lamɗam ne seeri nebam ko noon maaro memotako farine memotako sukara memotako jamɗe memotako ciment ala kalɗo memotako ɓe erima hooreji jaggoɗe leydi ndi oɗo saaha nde wawata yurnitade ɗeɗon gueɗe kala caggal lebbi ɗiɗi CEDEAO yaɓɓani koyngal mum ton to Bamako lamorgo leydi Mali kono kadi holliti wonande Goodluck Jonathan gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria kalfinaɗo yo dokkoyde jaam e laamu leydi Mali holliti ñande 5 lewru fandu ma yaha ton to Bamako gam rewidade transition wonande laamu joɗɗi ngu yiddeɓe oɗo saha kamɓe CEDEAO ko nde ɓen ɗoftoto ko sifanne nde ɓe kalduno ko fate banggue sumgoji ɗo e hitande fande ha moni kala wawa yitade hoore mum e nder leydi ndi koninkoɓe faama kene foto wonde 15 inspecteur toɗɗaɓe hanki darima poɗɗaɓe taw gaɗa ko force armée malienne darima hanki yeeso cour suprême kamɓe kala ɓe cuuti juuɗe mabɓe gondi wonande kay poste uji ɗi ɓe toɗɗaɗi maɓe jogoroɗi jaam e ndenka e kisal taw ɓe gonanta hay leñamago gam teskede ngol woni goo e laamu leydi Mali koni koɓe faama ken wona 15 inspecteur toɗɗaɓe darade gonda wonande ma jogo ndenka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi kala taw alda e leñamago taw ɓe gondi ko yeeso cukko hoorejo suudu cour suprême biyeteɗo Ahmed Sam ɗum waɗi ko ñalawma hanki o bandaw kame Mukhtar Wana follaɓe lefol laamu gila tan nogase nayya wonande lewru mai hawde saha mo gonɗen ene tawe e résidence surveillance taw kadi ganduɗa hay goto yahata toon koko haɗa yehede toon hujjiyanke mabɓe biyeteɗo Mamadou Ismaila Konaté holliti wonande ɓe gullitinoma cour mo CEDEAO onon holliti ne dokkiɓe lewru tan nde ɓe gaddata dossier ji ɗi kala koɓe gullatini wonande ɓeɗon o holliti noon ɗin dossier ji woni happu mum kono gase 7 lewru août gam wullitanade wonande bandaw e Mukhtar wande mbawata accitede hôpital mo Point G woni Gabriel Touré balɗe 3 hofgo fuɗɗi ko ñalawma hanki o ha aljuma janggo jeeyi sababu ko ɓen safroɓe wonɓe toon ɓe wullitade ɓe wonande gonnoɗo directeur mabɓe biyeteɗo Fouseynou Coulibaly diwanoɗo e gañalde taw kadi ganduɗa ne gollo golle paydine no fewi nde wawata artirede e golle mum ko ɓuuri yawde e yaccade kono ɗum ko kadi matériel uji kewɗi ene manki e nder leydi ndi kala toon to leydi Gambie koddanene Abouba. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ɗo hennete e nder leydi meɗen ete Gambie ko kabaru goto tan ko fati e fedde pellital mo Madina Gounass tawateɓe ɗo hennete e nder leydi meɗen ete Gambie ene wayno de no ɓe gadori wadde e kala hitande ene wayno ñalawma handode ko ɗo ɓe mbaɗi départ to wiyete Banjul e wuuro lamorgo ngo e galle khalifa woni ceerno Ahmadou Ba e yaadude e mawɓe dental Daka Madina Gounass tawateɓe ɗo hennete e wuuro lamorgo ngo woni Banjul Baba Yakuba Kane e ceerno Mamadou Belal Ba ko ɓeɗo tigui mbayniniɓe yaadude khalifa gallo ceerno Ahmadou Ba kono fof tan ko lawol ko gotol gam yaade to wuuro teddugo to barkinirade e guese ceerno ene wayno noon ceerno no wowi wadde kala hitande gam kadi waɗandeɓe kaccitare kono kadi yomnadeɓe e duwaw e wideɓe kadi lawol jaam taw foof kadi yaadi koye mawɓe dental Daka tawateɓe ɗo e Banjul ene wayno noon Abou Niass ballal Allah e yaadiɓe muɗum kala kolliti ñalawma handode ko ñalawma mawɗo e mabɓe kono kadi ko ñalawma weltare kono ko ñalawma mo ganduɗa kadi ɓe meɗata yijjidde ɗum e gurdam mabɓe saabu ɗum e kala hitande ko ni ɓe gadori guila ɗo to Banjul ha Koyna ha Katon kala to ɓe birti maɓe taw ɗon yimɓe ɓe ganduɗa kadi e
werlaji mabɓe ɓe nawora ɗum gam barkinirade e guesa ceerno to ne wayno kamɓe fof konngol ko gotol ko lawol ko fewde toon to wuuro teddungo to rewmonoyde khalifa ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba yo Allah junnu gurdam makko wonda e cellal koddinen Abou Ba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda koddonene Abou Ba to Serekunda a rokkat kabaru o ha timma ɓe jeeyaɓe toon to Saare Demba Wuli West walla mbiyen toon to Saare Wuli West taw ko sosoɓe ko wayno Aissatou Sow en kala oɗo saaha nana tan dari e paɗe mumen ne paadi ha otoji ɗi ndewa ɗon gam yaade toon gam teskade ɓe guesa ceerno Ba hikka ɓuuri hewde hen ko ñebbe ɓe kolliti ɗum a daɗataɓe sengi wi toon to Gambie koto Guinée Conakry paaɗen tribunal mo disine waɗi mandat d'arrêt international taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Cheikhou Koundoun noon ko goto e jeeyaɓe e catal bitegal FNDC taweteɗo toon to leydi France ɓurnoɓe haɓade troisiéme mandat mo Alpha Condé uddugol keerol hakkude leydi Guinée kame Côte d'Ivoire hewɓe yeeyoɓe ha tente biteɗo Fanta Sharifa jeeyowo e jeere Touba ha tenti e jeere Ouaniou taw kadi ganduɗa ko toon to leydi Guinée hakkude me Côte d'Ivoire ɓe kolliti camion ngaji mabɓe kala nana dari oɗo saaha koɓe anduɓe e koye mabɓe jeeyo kam so tawi joɗima tan yeeyani marchandise mum bonat walla so tawi gasi heewi ko ñamtude haalis mum ha laaɓa sengi wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paaɗen balɗe 15 ko jagga toon to leydi Mali to Bamako woni biteɗo Suku Mohamed ɓurɗo andirede Ben Suku ɓurnoɗo ɓattade taw ganduɗa ko Guillaume Soro hujjiyanke makko biteɗo Khalifa Yara holliti wonande mandade arrêt mo waɗano taw wannomo ɗum ko gardiɗo tribunal mo Abidjan on noon ko waɗi ko wona hunde fonde wadde e wiidemo wonande ken wona joni balɗe 15 ko neɗɗo makko nanga toon to Bamako hay goto anda ɗo heedi taw kadi nanga koye booli Bamako nangi ɗum kadi ko worɓe murɓe jeesi mumen e mbaadi biftogol taw kadi ganduɗa on procureur baɗɗomo mandade arrêt ene andi ɗo hoɗi ne andi kadi o woni ko toon to Bamako kene wona joni hitande ko hunde nde fotani wonde Côte d'Ivoire Guinée Conakry hewɓe Guinée naɓe wujjitiɓe cori taw ko cordi keeri goɗɗi ɗi galda yamirore naati e tulema kamɓe kala ɓe mbiyama tebsanga 5h30 subaka ɗo ɓe jinno ƴettude bisuji faade to Abidjan kagal nde ɓe testa tawa ɓe jogaki mboros biyeteɗo Ebola nini mboros biyeteɗo coronavirus oɗo sana ɓe tawi e juuɗe daddiɓe ne wawi ɓe nawte ene wawi ɓe ɗacce sengi wi toon to leydi Côte d'Ivoire paaɗen ko toon to Niger jango musgo wango jamma hecci hanke o tawa ɗum ko Boko Haram toon to diwan mo Difa e wuro wiitengo Baruwa noon ɓe gari koye to maayo Tchad ɓe jippi koye maayo Tchad sanga 1h10 e wiide jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal nden ɓe jani e base militaire sanga 1h jamma ɓe dañi yoɓade kene wona 16 soldat taw komo leydi Niger ɓe gañi hen koninkoɓe jeenayo ko wona ɗum ko noon ɓen koninkoɓe leydi Niger mbawi dartade ndeɗon fiyande ha jooɓi pittali jonɗi no feewi kene foto wonde nogas bonijo fittade mum ittama hen taw ko Boko Haram ɓe nangui matériel uji kewɗi no feewi taw kadi e wiide jagorɗo wonande wuuro ngoɗon yanago wiyetengo Baruwa ngoɗon wuuro ngo meeɗano yanede ngol woni gomaggo yanede caggal nde finoɓe ngon wuuro ngo koɓe ujunnaje jeegom neɗɗo ɓe doguino kamɓe kala guila hitande ujunnaje ɗe 15 kono ɓooyano kamɓe kala ɓe gartino ha toon to Tanzanie hanki Dar es Salaam ko lamorgo Tanzanie ko pello goto kay sokki kure e police aɓe darinoɓe yoɓima hen pittali 4 taw ko police en wondi kadi e goto denowo taw ko nokku privé ɓe nayo mbasi hen pittali men haade police derguidde fittandu makko kono andaka noon holko jeeyi sababu waɗi ngal ɗon baɗal toon to Dar es Salaam taw waɗani ambassadeur mo leydi France tawidete to Dar es Salaam kono ene tuuma ya taw wona e pelle joguitiɗo jeeya caggal wonande Tanzanie neldino groupe mum armé toon to Mozambique ngam wallidde armé leydi Mozambique haɓade wonande wiyeɓe toon ko jihadi yankoɓe to Cameroun Douala oɗo saaha woni koye sunare mawde no feewi Douala kene foto wonde sukaɓe jeegomo e nder galle goto huɓere wotere renduɓe nene e baba goto kañumen tigui cuumi e nder ndeɗon huɓere
haɓe mbasi hen pittali mabɓe ɗum noon e kala saaha teskama ene waɗa toon to Douala ha tenti toon to Cameroun sifti noon Douala ko wuro jeeyango e nder leydi Cameroun kene fota wonde oɗo saama gondena kene fota wonde million ngaji tato ene koɗi e nder goɗon wuro kono kadi ala kala kotki moƴƴi ha tenti taweteɗi e nder goɗon wuro no foti wawde wayirde ni hen caɗele hakkude Algérie kame Maroc o seyi erima Ligue Arabe e Arabie Saoudite ɓe erima kame liɓi nandiral e kaldigal nde wawata wonde ko ɓuri yawde hakkude Algérie kame Maroc ɗum ko caggal ñalawma heccanki o nde Algérie ƴetti pellital taƴade leydi Maroc kono kadi ko wona ɗum ko France kam e leyɗele goɗɗe kala e rima nde kaldigal wawata wonde hen Israila horejo jagol mum biyeteɗo Naftali Benita waɗi jillu muɗum toon to leydi Amérique mawo joɗoɗo Joe Biden to galle danejo ñalawma hande o maɓe joɗoɗo ngol woni jillu makko go gila o ari e gardidi leffol laamu Afghanistan Occident en nana tan ha hande jaltina yimɓe mumen toon to bowal laaɗi diwaje ngal Kabul ɗum ko caggal nde Taliban en dokki kene fota wonde tan yontere nde ɓe jaltata leydi ndi ha laaɓa ɗum noon ko ɗo tane 31 kono ko wona ɗum ko gardiɗo OTAN holliti fiyande nana fewjane wadde e ngal ɗon bowal ɗum noon oɗo saaha konin koɓe tawitamen kala nde mbawata yaltude leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande hen kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettikimalaki jaam yo jaam Allah hiranena